nene yaayam hande noon jimmi ko jewten yewtere nde noon ko yewtere jam kadi wona jam eyi ma hiɗi sabu Haalpulaar ne mbiya kala ko ɓurti rufat jinmi ko ya haalde e ɓiye jinmi ko ya yewtide e ɓiye so mi wi ɓiye noon ala goɗɗo sowona joom miɗa andi ko joom tan yewtide makko no feewi no feewi no feewi o woppa ko ɓerdam nde o huɓɓinta nde sabu min e bammakko mi muñani bammakko ko heewi mi resdi bammakko ko gandanɗa hoore makko hay goto meeɗa nante mi gukkitno ɗummulam ngal mbeɗa haala ɗum noon so Allah yeehi ha Allah waɗi bammakko yeehi mi diwtani resede mi yiɗa wadde ko Allah añi ɗum noon so yeehi ha Allah waɗi mi yi goɗɗo mo kettinmi ko julɗo minne mi rewata Allah mi rewa caggal mum yo accam o reeno Ceerno Mamadou ɗoccami rese sabu fayida debbo ko seede gonga ni mango ari kono ha ɗo mbiɗa sohli resede min waɗani ko boni nenen mi yahani ko boni waɗani ko boni min ko gokkam jogimi ɗum noon omo foti wallude kam e yiddam tawi omo wi lutti kadi mi woni yummakko jinmi noon no mbami ɓadade mo fof an e makko oɗon ɓadodiri so mi yi kala ko mbanmi joom daroɗa gona wadde défendre joom ɗum noon saɗa waɗa neɗɗo défendre waɗan ɗum ko gandanɗa hoore ma ko woni e gonga joom wonani e gonga neɗɗo so yiiɗi neɗɗo haalanta ɗum gonga wimo o wonani e gonga yo woppami rese ɗum komi yummakko mi yiɗa huddemo te somi huuɗimo moƴƴata e makko te min ko kanko tan jimmi goro yiyani to mi yiyani ga te hande min e Mamadou mi sikkan so min dañcu wadde noon kanko foti deñude hakkille makko o deña hakkillam woppa mi wona e dewgalam ɗum ñaguimami yewtide joom Jeynab Allah jarama jarama mi wawno wonde nder galle he mi wona miña ƴewra kam yitere wonde kono alhamdulillah nde ganduɗa nde ko gonmi ko suko fof wonɗo kinmi te wonɗo kinmi e joom gade an jibin ɗum de min sikkande ko an ɓuri kam ɗum yit mbiɗ ɗum yiɗi ha mi gumrani ɗum kala ko mbaɗɗon ɗum hina kam muusi mino yo ɓerde ma ɓuuɓ mami haaldamo te mi fundu tan somi haalde mum ma nananam ko tuɓɗum ko fof on kam wiye respect mais no Jeynab hoti yejjid anni ko ɓiɗɗo goto dañɗa Jeynab an dañani ɗiɗa dañani tat ko goto dañɗa il faut que gartira hakkille ma o seeɗa mi wawama laytu nandiren oto hetta hakkille ma o sukku ɓerde ma ƴeew ko woni ko yeeso ma avenir koko woodi an aduna ma o fof keɓrama ƴettu tan jowama Mamadou an est ce que haɗa miijo ɓiɗɗo ma o haɗa miijo jangga jaam kam ne ma won ko woni o resa dañatani an ɗum o miijaki ɗum Mamadou so Jeynab nene min hande cikkanno joom hande darowo hande nene wallam no desirmi walla nene wallam no ɗannurimi hande giɗi hen fof hande nane pirti kono joom yiɗa ɗengal
joom yiɗa liggéey joom yiɗa reste joom dal wi tan ko min tan rangalde mum tan rangaldam est-ce que haɗa andi ko waɗi ɗum kaaɗi non ko kangaɗo wona ka Jeynab woni ko mbimami ko tey nandiren joom ni ala ko wawi wadde hakkil mum uddi ɓernde mum boni te aduna makko moni heɓora yakka noon mi anda esi an daka ɗum haɗɗum fami walla joom ñamani yarani joom horima dañ haydara hay siko jooɗima hoɓeɗa ɓoye siko hakkil mum are mamo de tan aduna o fof wallito kiram tan ala goɗɗum kiram joni noon an joom añananimi gorko añananimi neɗɗo moƴƴo añani aussi ya resi ngura gurdam belɗam mais kam wasi wat supporté ko Mamoudou bonni aduna mum holno bonniri aduna makko Mamoudou gorko ɓurani ɗum Mamoudou ko labɗo reedu Mamoudou ko julɗo Mamoudou ko moƴƴo Mamoudou haydara ala e mum so wona ko wone joom haydara ala e Mamoudou koɗum non nene ɗo no jaɓantami ɗum joni noon het wona ñaguinoɗami ko mami laydamo yomi laydamo mi toro ɗum joni d' accord mami ñaganoma ɗum mami toron ɗum à condition ko teya muñana kam seeɗa Mamoudou woni ɗo muñana kam seeɗa mais no Jeynab hanki noon mi weltini trop nino joom waɗi ana nobbodira ha ɓurti an ko poɗɗa ha jam an aɗa jooɗi ɗo tan an nani woni garnoɗo no wino yimmi ey nenne yayam min dal affaire jiɗodiral instant o en merci par ce que worɓe bonnat ɓernde ma jakka avenir ma tampat sel ma ede mi haalatnano ay debbo jogui ko sahamum de ɗo poɗɗa resede ɗo sa resaha ɗon ganda aduna ma boɗi ɗo aɗa foti heeɗa kam tan ɗo ɗo gonɗa ɗo o saaha joni poɗɗa ko wonde debbo e nder suudu mum a faami aɗa dagono joom galle ma te kadi so Allah no waɗi daña ɓesgu Jeynab ayi no ɓiye ŋattiri ɗumgam ko ƴakki ɗum tan ha ɗiggi taw kadi haydara ala ko tawatamo hen hay batte ala ko tawatamo hen joni noon an holno mbawmi wurdorde e ma mi yiiɗa ko welma jiiɗa ko welimi oɗo ɓiɗɗo fina suba ko kuppa beelamma hakkude meɗen ellen min komi surga yummo walla komi surga mo fotani wadde ɗumininde Jeynab ɓi on tampinimi de omo tampinimi ha e yeeso Allah hande leegal ngal mum hoore e laasi debbo e gorko fof ene hutimi hoddi ɓam ene kutimi ndede de ko rewɓe ɗiɗo goppumi galle kono fittanoma e yidde ko welma kono oɗo ɓiɗɗo so tawi ala kuugal e makko mino mami waɗa makko kuugal tawi a ala e makko kuugal min mami waɗa makko kuugal taw hollirino ko ngadde mami ɓor ñiiƴe makko ɗe ha laaɓa cer ñiiƴe makko ɗe mami ɓor ɗum ha laaɓa cer e makko sabu min to jiiɗa ɗo jarani kada woya sa woyi a woyno tan miɗo wonira sayi ngoyno feeram ko gasi sabu cikkannomi hande somi arti hay galle bawam ko mettanno kam ma gasi kono illi ko joni ɓeydi te ala caabiɗo ɗum so wona goto te on ko ɓiɗɗo hande joom omono jooɗi e nder fittande te jignaɓam ɓeeɗo ɗiɗo ɓeeɗo tan hande kedditima e aduna te wonno mbaɗanmi tan ma won ko kewoy hen janggo e jaam
mbi ko hakkunde Jeynaba e Mamoudou ɗum ko kewi ay bam ɗon ɗacciɗen ko ne leli no forti mi annda ko gurɗo mi annda ko mayɗo ceerno Mamoudou min mi yii ko mbaɗɗa ko fof a nani mi arti a woppi rewɓe ma ɗiɗo a ari yidde ko ɗo tan wawi hadde te joni won feere joginomi joni won feere joginomi haalis oɗo mo tottonomi mbinomi mbeɗa yaha mi soodo e hen terrain ko heddi ko jehen ƴiwoyen appartement meɗen walla luas galle goto gonen hen toon kam mbeɗa sikki o arata o taw men to min ko ɗum ɗeɗo feere tan jogimi joni mbawen fofde poofa par ce que so hoore helaka tan jungo ƴakke ɗum noon ha holden ɗum ko nafoore e manore so ardema ƴeftu nafoore nden goppa manore ɗo hande ɗo bamma to jinnaɓe ma ngoni ɗo wiyete ko piri peccette badoga ba muɗo leydi alande waɗi ɗum so tawi a woppi jinnaɓe ma a rewe gorko dokka haalaɓe ko kaali so tawi a jooɗima min mi haɓe jamma e ñalawma subaka hay kikiɗe mi rokka haalaɓe ko kaali ndeke noon so nangue fuɗi hirnangue nangue ngue fuɗi funnangue nangue ngue nangue anni juuloɓe min bon mbiɗa jogui feere ko wona ya yaltu galle bamma mbiɗa jogui ballal ko wona an ya yaltu galle bamma sa yalti galle bamma a yeehi kala ko hemma toon hewde famɗude ala goytoto ɗum noon min ha joni mon konngol bamma haalno funtodira makko hankkandi hayso funtodirani e makko salminago hakkude makko ne wawi tajje joni noon ko jimmi min ko yo woppam tout tranquillement salminago wawa tajje hakkude moɗon taw aɗa woni ɗo hunde hayso on innodirta minen ta jumbeɗe andi jikkum komin jibin ɗum ma wot feere hono wanma cokkas ho heɓirma ñande on holto ko waɗi wona ɗo ari o leɗi joni joni on no wawi daɗade nanda no wiyete kadi dogde joni hakkude wawa dogde mo min saaha fof mami ya gallam mata kam so wayri kam balɗe ɗiɗi balɗe tati mi ari ɗo jamma mi hotiri jamma jahat mi i Jeynaba aɗa wawi wurde ɗeɗo mette ɗum wawa ɗeɗo mette mbawa wurde noon wadde ɗum waɗi saabi mbimami ata jehen mi ƴettoya galle goɗɗo gonen hen min mbeɗa jogui ko ñawdirmi oɗo de wata yahoromi ala kono noon mi yiiɗa wurtudema ɓeeɗo o anda pinal ɓe min wadde mi sagata piyam ho lelo waymi kono yarde wiyami ɗum ɗo fora wadde attention de ɗum ɗo fora yettoto joom haɗani min ka sehlam famille o fof seedimani ka sehlam legal ngal même chose mais hande ko mbaɗɗa ko yoɗani haydara hay an haɗa andi yoɗani mimami nde tottumami de jungo an kay felliti ɗum tottu jungo a fotan ɗum wongal baɗal bongal ngari anni Mamoudou tottan jungo de Mamoudou so ƴetti junggam ngoyɗo e tottum ɗum Mamoudou jagu ɗum oɗon jour taƴem junggam ngo mi weddo Mamoudou jamais mi tot ɗum junggam ngo déjà rek kalin ko indi nde rek won ɗum nen tok o jas min mom ƴettu ngam ɓe tottu ɗum pourquoi o ko waɗimi koye aduna o joni an sikkani ka mbaɗɗa ko kam ɗum ɓuuri garawo kam ɗum ɓuuri dog ɓandu hay darmoɗani bo on soora waddema haydar aɗen man mbaɗi mo aɗen neɗɗo kam sa maayi yimɓe ngala e ma haaju accat howo maayi jour mo maayato allah wawi ɗo kam maayde ay jour mo maayato to e morgo tawi mom taj dandem ƴetto honde kam mofto min noon joom ni no haɗan kono heɓore jahal a heɓori kam jombinni de parce que Mamoudou kalno ɗum wawi wa ƴewa hen yaay ma yo
ay musgam koye yaayam fof noon Mamoudou e waɗɗum e nenam aɗen man gacce Mamoudou moye jour mo jottonde tan o wi o harmini nenam adun e laakar walla mi fin mi taggene Mamoudou wiye Mamoudou maayi mi anda joni kam hen kanke nenam e ceeri minen noon ganda min ala e Mamoudou haaji ndirno Mamoudou tan yo woɗɗu nenam was bonnu nenam was bonnude galle babam nden gandata ɗum wonnumi e haɓeede o moƴƴani e galle mata anda Mamoudou tekki mum tan mbalat ko e nder galle ɗum wawi yode galle tan actina Mamoudou ɗuɓɓiɗa avenir o ƴewata dañɗa an suuɗi a yiri mbaɗɗa ayi ŋettoɗa mbiɗa suuɗi an ka suuɗi ka selleyno ka suguño mi wima ka ngati naan mbiɗa suuɗi an ni mbiɗa suuɗi ay jooye koni anda ko jodo mi hando jodo anam dem ya hokan jam ha tu jowul ha koto iya oke ha iya Bamanan Kau kam jam ya. Wassese mandano baba galle do woni min a hulbini min ni hay mi anda ko kala min mi anda to mi nene wala manan ko yene ma kiri jam kam ma jam woni ka cel cel mam atanda jam kedda nanti in bandri udodi nasili jam tamane mo nanti jam te bay bas jam hiri jam tan woni kam tawane jam alhamdulillah kadi man kam jam woni bas fon sel e diw mbada suma sel alhamdulillah ko ma ko diwo o ko biyam ko nenne wiyete ko diwo kam ala annen ceernajo ko to biyam diwo assalamu alaikum tan ko diwo yidam diwo kam ko diwo e mam basili mi haral ma gidem ne mo en o de mamud neddo urade mo moddude hakkunde leydi asma Allah nde Allah tagi moddibe nde ko kam buri hen nde nelad Allah sallallahu alaihi wasallam binne mojjere be tan ko mamud ko fe rewe o ko neddo moddi won do neddo badado barke kadi joni do Allah ni sidi wona ca yow ndimi gonno Dakar nde kala tan mojjereji mam wanni kam tiddine kam foyi kam do ñamde kam kala do ñamde mojjiri o wiir ko Ceerno Soumaré Di tew o yaara ha dibitir o juda tew kew o waddana ko mamu do neddo moddi won do te kadi
noon o wayi yidde jeenam omo hursini jeenam ɗon haa ɗon wawi haade kala ko jogii ko jeenam toto kala ko dañi ko jeenam toto mo manni mama mama aɗa anndi ka neɗɗo moƴƴo an ka neɗɗo mbaɗaɗo barke nani nde wonno nena ma ko liggi galle bamma an ɗum mbawɗa haɓde ɗum tan keɓata mi arini ɗo ngam ɗaɓɓirto konni waɗande a majjani waɗandam nde ko tiba te ndungu nan ara so henndu ari tan wi fat tiba na ɗum nawa eyyi mi yomaɗo bawi pasɗo walla mi ɗo cukkel mi wona heen o winno yom sabbam ko ɗen koyɗe kadi ngar mi reftade bawi bas ko kalde en ko tan ɗum heen gonni wallahi ya walla mi waɗande tan nanani de mballa kam e waɗande to ɓaggimi tan ɗinka yo ɓaggo tan anen jamma minen min ɗanta min ɓaggot tan eyyi ma won noon ko neɗɗam kala ko haali bi suba ga nangi mude yam ko gon min wimani aɗa ɗum moƴƴi wallahi ka neɗɗo moƴƴi asam ode ko Allah waddi min gila daha ko neɗɗo ma kay ko wiiɗo koye moƴƴere ma jiɗo no feewi e kadi emin jogama ko jurumno kadi ni ɓe goƴa wallahi ko neɗɗo ma neɗɗo woni noon jogii fetti kanko fetti tati to yimɓe goƴa ma ɗo eko jurmata ma ɗo eko jewnan ma ɗo mino gonno ɗum immimi hono ari ɗo min jogii nde o majji nder ni min jogue makko goƴa no feewi Allah waɗi noon min jiidiri ɗo hen joni noon hirde kam ko welani toon kadi ma wokko kalmi kanko mo andi ko gonga kala ko kalmi makko no wiiri ni ko gonga eyi ala ko haali dow ko so wonano neɗɗo ma o haalta ɗum o haali gonga noon o arino dow mi andi noon ko neɗɗo ma baba yanan ko moƴƴi ko laynanma ko o bon andatama nen to nantuɗen nen ken mamoudou mbeɗa andi ko neɗɗo ma ɗum kay ko Allah waɗi ɗum ɗo ko haale ma ko neɗɗo ma tan wawi haalerde mo ɗum ar jiiɗen seeɗa ha ar jiiɗen seeɗa non to eyi wat hakkille noon wat seese ayyo mango ari hen seydi mbaj subare bisimilla seydi mbaj wat seese tan wat seese tan bisimilla subare nangu e diw an accu wiide ɓiyam o e diwo innu inde makko mi haalananima no wiyete kadi wona ko diw ala mbimi mi haalananima inde makko wadde rewe inde makko mbimi ya rewe inde nde mi no mbimami joni hotto noppi ma ɗi jeeyi arindi tan ko haala ka wadde ndeƴƴa a yiɗi andu inna eyyi min nene beyti dimi haalandema seeɗa a ceerno Soumaré aɗa andi ko dog ittimo Dakar addimo ɗo ko baɗɗo wiyele cukalel yaare duuɓi 4 subhanallah wiyele eyyi wiyele wiyele ko wiyelor o dogi toon o fayi ga te debbo kam kanko ko ñaw makko tan so yi debbo wona tan koye lemade salminago mata yanno salminiri mi yi kay wona yi mi yi ɗum noon so waali ɗo jamma goto suudu ma ndu joom suudu ma to wonto fuggat ɗum ko ɗum woni ñaw makko mbiɗa mi wima noon o fugga joom suudam o hay manango so yenemo ko suusa